أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن شيخنا التجاني ممد كل أولياء الله تعالى. بندرابي جولبي بندرابي أندم بندرابي فلبي en garti e tafsir men qur'ana mo gowden wadde ɗo e dural men ɓokki jawe caggal tarawih kala zawiya cheikh Omar al Fouti radiyallahu ta'ala anhu al mujahid al akbar. Allah subhanahu wa ta'ala nde o tillinta qur'ana o tillin ɗum ko yimɓe wawɓe haala woni arabe fof fusahaw en koɓe fasinteɓe. Allah tillin qur'ana runkiniɓe kamɓe fof ɓe nokki wadde hono qur'ana. القرآن أدوى المعجزة. الله يقول لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. سيمبي الجن فوف ندندنو مبلندرا يوم بعد هنا أودو قرآن لا يأتون بمثله يبا دبوي عليك فأتوا بعشر سور مثله جس ما يسمى دبوي ويقول فاتوا بسورة من مثل جنس ورواتر هيدو من نوكي ود. الله سبحانه وتعالى sada yewtide yimɓe to bangi diine haal jotka haal pewka beele yimɓe ne nana. Allah subhanahu wa ta'ala wi ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal maw'izati al hasanah وجادلهم بالتي هي أحسن. يدعو تتكوتر ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة قول والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. ولتتي فده حال يمبي دقيقة تنبتا أرمما. الله سبحانه وتعالى ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة سننض فيود إلى والجومة ونديني الله سننض ندر بالحكمة حكمة نونكو ko ilman nafi'an tan kala gandal nafawol ni wiye hikma. Gandal nafawol non haadi koye qur'ana ndeke saɗa nodda neɗɗo fewde diine Allah noddin wiye qur'ana kitab e sunna ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi wa man yu'ta al hikmata faqad utiya khayran kathira. kala dokkaɗo hikma o rakkama ko moƴƴere hewde. نود نود فوق الكتاب والسنة. الله سبحانه وتعالى ويتل نلا الله صلى الله عليه وسلم ويتل تبور سيرتي أي سافوي ندو تناو يا وجب صدا كده نود في هذا الأول الله والموعظة الحسنة واجوج مج بدا واجوج مج والموعظة الحسنة صدا واجو يم كانت هذا واجوج مج ɗi ganduɗa ine ndeƴa haqqille ine naata e haqqille. والموعظة الحسنة mbasa haldude yimɓe aɗa haala ñagriɗe haala mettude ɗum wona jom wona da'i. woni da'i noddo fewde Allah komo ganduɗa a wawde convaincre neɗɗo. صلى الله عليه وسلم يقول بشيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا بشيرا ونذيرا وانا بشيرا وداعيا الى الله باذنه وانا ستوي وندك بشيرا ونذيرا حندي بلنا بلتو سمبلي نغام ناتون الجنه سمبلي نغام دانيون نغام جانغو سو اري دنتي نغام سن دنتا نغام كو نغام سن دنا نغام كو نغام نون واي بشيرا ونذيرا ساجا ادي ييمبه تو جيستان كو بشيرا نو كوم محمد احمد جاغه ko bashira tan jet ben kalta ko weli woɓɓe ƴetto ko nasira kala koɓe kala heso altere ɓe kalno so ko defal digo duggo safara joom sakkitoro taw kañum noon tan Allah waɗi ɗum wawa hen ko haali fof ko haali jeygol. وجادلهم بالتي هي أحسن. so tawi goɗɗo ari ne hujjunira e ma hujjunirgol joɗgol. goɗɗo ari yeddi diini o diini wodani walla o yeddi hunde e diine Allah o wajadilu billati hiya ahsan. ay so ruttam ruttirmo no yoɗiri. Cheikh Ibrahima Niass Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim
nani e qissaji ɓe mbi wonti o meɗno yaade o yaadi koye neɗɗo goto mo wona julɗo no Allah ñawrata on hirsinde mbo guertoɗen e ko daganima ko foof addi kañum waddi hen sangara ene ko nde gueɗɗe dagaki ɗe ɓe jooɗi ɓe goni ñamde ha ɓooya on wima siwata wajo wima a siwata e sangara he yona ala minen ɗum diine amin koko haaɗi amin ɗum wajo wimo wallahi diine mon haaɗi mon ko weeli ɗum taki sa meeɗi a ɗaccata Cheikh Ibrahima de wiyanam haydara o pirno haalaka ɓe gaare yaltude Cheikh Ibrahima wimbo yo a jarama samini joom suudu ma e sukaɓe o wi ala minen diine amin koko haaɗi amin resde gato koɓe abbeji kamɓene o diine ko haaɗimo resde Cheikh Ibrahima wimo gandum diine mon haaɗi mum ko weeli ɗum wiyete sa meeɗi a ɗaccata dañde ɓiɓɓe e rewɓe ala ko foti ayno jabori on wo jadirum billati hiya ahsan ndeysan waji goto namni wimo mimi nani mbiɗa ɗum deftere qur'ana nde kay ɓuuri e defte foof on mi wallahi gonga o wi mais ɓuuri hawdimi elle kala ko ɓurno moƴƴi ɗi ɓuura sadde waji wima aha ɓuuri moƴƴi foof basin walla wutti kala qualité ɓurɗo moƴƴi foof wona kañum ɓuura sadde o wi bisimilla minen joni defte goɗɗe ɗe gana qur'ana nde a yi deftere temedere ujunere 1 million ya o yittete kamin qur'an temmene jarata mbiyaka kamin qur'an ɓuuri mo namnino ceernajo jaabi wimo bisimilla joande mbeɗa namnima bouteille Evian e bouteille champagne ko ɓuuri sadde wadi champagne ɓuuri sadde o wi kanji ɗiɗi hoto ɓurɗo hewde nafoore o wi ndiyam so par ndiyam yimɓe fof ni kotoro ɗum champagne o woni tan kotorta o wi noon ɗo wayi o jaadi ɗum billeti hiya Mamadou Ahmad Diag musidɗo moon mi hawɗi e woɓɓe ɓe mbi Cheikhuna Tidiane radiyallahu taala anhu wawa yidirde nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam saabu nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam yalti aduna jaltuɗo ɗo fof yiyetake keɓɓete mbimaɓe nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam kam ne haali e hadis minen dalil amin wonde Cheikh Tidiane yi nelaɗo sallallahu alih w sallam nelaɗo sallam wi man ra'ani fil manami fa sayarani yaqazatan ko nakira ne wona ɗo e aduna ne wona lahara woni yaruɓe ko lahara ko won yaruɓe ɗo e aduna minen kam ɗo min pawi joni no onon ɓaɗa mbiɗo kitabe sunna tan kalton onon he gaddane kam ɗo nelaɗo wi kala ndi maayimi haygo wonta yiide haygoɗo arande onneke gadde ɓaɗa min kam noyi fof mi addi hadis goto mbo ene tindina nelaɗo ne yiyoye aduna o mbiɓe koye aduna o mbiɓe koye lahara saabu yakkata tan ko nakira noon ne wona ɗo e aduna ne wona lahara wi minen kam Tidiane en koɓe ɗo min pawi Cheikhuna Tidiane radiyallahu yidiri e nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam bisimilla joni onon mbiɗo o yiyota ko min jaaɓi ɓaɗi noon kitabe sunna mbiyata ñande foof onon neke gaddane kam aya qur'ana walla hadis nelaɗo sallam mbiɗo nelaɗo sallallahu alih w sallam de so yalti aduna haygo wonta ɗum ha hande ɓe gadda nde ha hande ɓe gadda wa jadilum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin ayno joomi kanko de woni gando masawi ɓuuri andude alam fira ko ɓuuri kono tawi ko Allah kalta wita so Allah alamo ɓurodirta Allah de woni ganduɗo biman dalla an sabili on majjuɗo ga lawol kanko ɗe andi wa huwa a'lamu kadi bil muhtadina wonɓe e lawol peewal nayi kanko Allah woni ganduɗo ɗum yo Allah watte jeeyaɓe e lawol peewal en jahi rasulullah sallallahu alih w sallam hande koko heeri ɗo waɗi en jajnaki e banggue jewte ɗe ala kullin kala gonɗo daa'i yo faam ko ɗeɗo gueɗe o yamira yo gollir o ila sabili rabbika bil hikma saɗa waajo wata wonko mbawɗa e diine Allah o kitab e sunna ballitorɗa wal maw'izati al hasana saɗa haala wajuji kala wajuji joɗɗi so wasi ñaguirde ɓuuri mbawade attiré yimɓeɓe e ma wona sallallahu alih w sallam wani haala lefka haala ɗatka haala moƴƴa haala belka wa jadilhum billati hiya ahsan jaddidirtere so ari kadi on pelti yeddidirde an wata ƴetto to dugu wata laaw wata wima ko kangaɗo dalila tan gaddantamo on saaha beele mbaɗamo convaincre gartiramo e lawol peewal yo Allah wallu en reene en bi jahi rasulillah sallallahu alih w sallam allahumma salli ala rasulillah sallallahu alih w sallam